O vidéo ɗo, kala hawruɗo e makko yo partage mo ha général Mamadi Doumbouya hawra e makko. Si général Mamadi Doumbouya inni wonata candidat, min yahay ha ka palais, min soka palais on hara o yaltata. Si général Mamadi Doumbouya inni wonata candidat, haray ko ɓuri lan e ɓattagol ngol, ko waɗugol ɓoggol ka dande warto, ma yaha daro ka hoore laawol oto tappa mi, mi maaya. Si général Mamadi Doumbouya inni wonata candidat, haray Guinéen fof o wari. Si général Mamadi Doumbouya inni wonata candidat, haray o accidi Guinéen e ɓande, e miijo, e suno. Général Mamadi Doumbouya, haray men nani ko ministre on Baouri holli kon, premier ministre chef de gouvernement on Côte d'Ivoire. Haray décembre élection présidentielle on waɗay. Menen Guinéen ɓe ɓen fof ko amen hoolori. A nani ko ɓe wi kon. Wo si tawi a wonali candidat, si ɓe laamike ɓe waray men. Wo ɓe wattina men, ma ɓe soka men. E hoore ko men bonna fi giggol ngol men yiɗuma. Guinéen ɓe ɓen 90% no wona ma watta décevu men. Wonu candidat meɗen ɓaawo ma, premier tour a gagnoto 90%. Min wowlan ma général Mamadi Doumbouya, hey hiɓe landito ko an e hombo yadata candidat. A mi andinay ɓe ko peɗa walli gooki, ko tuma ndu awti wosi ndu ñaama. Mi andinay ɓe tun, UFDG tawtata e ɗi élection ji ɗo. Ɗum ko Cellou Dalein. Aliou Ba tawtata e ɗi élection ji ɗo. Ɗum ko Modèle. Sidya Touré tawtata e ɗi élection ji ɗo. Ɗum ko UFR. Alpha Condé tawtata e ɗi élection ji ɗo. Ɗum ko RPG. Ɗum yo welu mo mettata ko gonga kan non. Général Mamadi Doumbouya, ko menen wi ya wonu candidat men ɓaawo ma. Wallahi summa wallahi. Ko jarani men hande ko wartagol sa wi a wonta candidat. No jarani men yawgol waɗo ka palais Mohamed 5. Otojo ma, otoje ɗen rewa e hoore amen nde ɗa yalta sa wi a wonata candidat. Ko ɗum ɓuri men ɓattade. Mi wi men waalo to men waalo. Otoje ma ɗen nde ɗa yalta ka palais sa wi a wonata candidat, ɗe rewa hoore amen hara koye men puccito. Ɓe mooɓa ɗum ɗon taw si yalta pays o. Ko menen wi a wonay candidat ma mayde nde. Général Mamadi Doumbouya, wata waɗu allergie nanga men. Général Mamadi Doumbouya ta geru de tension nanga men. Mais wi ka candidat hande, ka candidat jango, ka candidat ko arata. Sabuna meɗen hoolorma les acquis de CNRD koko mantora. Afrique fo no wola fima. Europe fo no wola fima. Amérique fo no wola fima. Asie fo no wola fima. Haray Général Mamadi Doumbouya men ala ɓuri ma. Ka neɗɗo dimo, ka teddinɗo mawɗo e paykun. Ka hittinɗo fetuɗo e ndikkuɗo. Général Mamadi Doumbouya no teddini mo ko baɓɓen, teddini ganduɓe ɓen. Général Mamadi Doumbouya ko lanɗo. Meɗen ɓaawo ma nani, meɗen ɓaawo ma. Ko ɗum mi holli. Mi firtali ko min pay kusare ngal, pay ngal laɓa ngal. Nantu ngal inde pay ngal, ngal nanda e ɗe a payle. Wassalam.